eyyi jaam ñalle moɗon bandiraɓe tedduɓe tellitoɓe dingiral yonta fulfulde Afrique on calminama on juurama on jettama e kuuɓal boni moɗon foof inde muɗum e yettode muɗum to woni ɗo ene wonirni yo jaam e kisse guene gone muɗum eyyi mi juurima on mi yettoni e kuuɓal mi weltanima on neke kattude eyyi ko wona ɗum ko yidde hubnude aadi mo gadodirnoɗen hanki gam holno mbaɗata ha ayawoji ɗi e nate ɗe eko abbite muɗum wasa nadde e gadiri noddirguel ma eyyi holto ndewata ha ɗum rewa lawol no hannirta ni henne joni tesko no fewi natata ko e WhatsApp ma ƴeewoya paramètre eyyi sa ari e paramètre ma joni gara e utilisation des données eyyi woni nduɗo suudu ndu jiyata ɗo naata e mayru sa naati gara ɗo tesko nduɗo suudu ndu jiyata naata a tawat wondema natema e jimri ndi e ayawoji ɗi e document ji mana bindi fofoof ene waɗi activé eyyi jaltina mbaɗa ɗum désactivé eyyi tabitina mbaɗa ok gara e ɗimmo o kadi woni oɗo nduɗo suudu sa naati e mayru tawa foof ene waɗi activé gona ittude eyyi on sanga kadi ne tabitina woni mbaɗa ok gara e tataɓuru suudu tataɓurdu sare muɗum mbaɗa ni naata a tawat wondema fofoof ene waɗi kadi ne activé hono noon eyyi guitta nate jimri ayawoji document ji mana bindi eyyi tabitina woni mbaɗa ok sa waɗi noon ene gassa inchallah kiisa e gueɗe ɗe eyyi wasa yaade e gadiri noddirguel maɗa eyyi ko salminde e juurade on e yettude no yetto ne weltanade on no fewi no fewi no fewi widema yo on jokku golle no hannirta